Sénégal Guinée combat hakkunde dollar e yoro sow e lewru korka ka eyo a faami korko yoro e boubel faɗe min e chaîne mon Fuul TV ma won ji dollar ma won ji yoro sow dégg mam un jeune talent ganduɗa mi yewtan hunde wotale voilà koor maɓɓe on e ngal sankano toon kiikalajo on no ko yero e mbuubel ka yoro e mbuubu wona mbuubu wona mbuubu ko mbuubel mbuubu ko kañum woni ɗo henna buubel yoro e buubel yoro e buubel mi ala hey ko inni on ko korko yoro e buubel korko yoro e dollar nottu ko noon tigi korko yoro e la Guinée way e la tori on on siɓɓe am ɓen fof on naata e abono ɗo ndaaro vidéo on par ce que ɗo andi kiikalaji mono to mimi jonnan ko welata on iɗon andi ɗum so naati tun tine moƴƴa on abono ɗon Guinée Sénégal c'est la famille quand même la famille poular ko goto kala biyo mbimi wimi e wimami fof yoɓe fam ko poular wimi e wimami e bokka noon ko poɗɗe on e bokka kono ene poɗɗe so foti yarde poɗɗe e yara e poɗɗe fimon dow sino aɗane jaam tan jam tan yettude minen ko jam bolo sa andiɗan ɓolo e maɓe ɓolon tawaka toon sen yewta innan jantum inni jantum jam bolo